pasar mami. Ay mem dame mas. Nem pasar hem mem mas. Ala moƴƴi ko kañum o satinel feccere ha kuɗaɗal way tan ko o seere waali mbuɗ feccere tan a heɓat hoore ma a fiyel feccere tan a heɓat hoore ma yo Allah ɓoynum ɗo e wuro ma Amin. I an kam baba kam. An ko yoro. Yerude Do so ni bogal tan na wala tan yangal tan e. yerude hankadi mbo sikki mi annda ko duubel saabi mi annda holko saabi kon ko pelli ɗummata e jon yerowi kadi yiɗi yo liggey Menana? hannde o dawri yiiloyade liggey wi koko liggoo tan kadi ko jiɗɗo heɓde indépendant makko Indépendant. dille balɗe fof ɗum saccan e balɗe fof wi caggal han kadi ko keɓo indépendant makko omo yiiloyo liggey ɗum ɗum jarni men seeɗa Allah gondal holmo yoro ligganto. Yoro ganduɗa go yoro weɗani ɗiɗi yoro kowju tati yoro ko probléme ɓolo holto yoro liggoto. ɗum ne ɓuri hen wonde caɗele kala ɓikke o ɓeydat ɗo tan ko probléme ko jogoli ɗennuɗe fof joni o nattinen omo yiiloyo liggey wallay ñande fof mo dasodira o artire ha ɗo hakkude makko e joom liggey goo o liggota ko feeña ɗiɗi o annda liggey no yarata tati o annda liggotoo ni ɗo foti darade ɗo fotani darade feeri ni wiye ɗon probléme o wara Ala caɗele kay. te Sénégal kam saɗa yaɓe tan yaatu jaɓe ka liggiɓe a liggaki a wiya yaɓ ino liggiɓe joɓaka safa mo liggaki dari tan ne wuccire yimɓe Caɗele andat ni ko jogorɗo ƴettude yoro liggey. gangon caɗe Wiye ɗum yo ar liggoto ɗum jogorɗo wadde embauché yoro ƴetta ɗum liggey walla journal en ko wawi wonde fof on jogo ko on jurmimi. Mi annda taw ko hono kono mi fuɗɗima yurmade jomum mi annda. hayenen men naata saabu ñande fof ma beefe mbo waɗɗo e damal tan ɗum kam waɗani ñande fof mo artir ɗo mo liggodiri walla goɗɗo ɗum kam maɓe gardu ɗo so Allah jaɓi Yanana ñande no mbimi buuɓe an tullaji won feere yoro ara wadde dawdude kaw mum to gesa mum to o wi heewi o wi cikkuɗon jiɗɗon ko liggora mbimi an no gandirɗamo ni tan mo nawra tan juuɗe koyɗe an aɗa sa juula e fuccidi funnani kanko juulo ɗon diwam ay ñande ɓe ngari ɓe tawimi wanne o buuɓe tawimi mballiyel tuɓɓeten nge ñande hen o ari o waɗani ndem déclaré yero han kadi felliti ene liggol ɗum mum buuɓe yero kay ko liggani heewi o wiye yero yiɗi han kadi ko dañde liggi mbimomi haɗa yero ƴeewoyde liggey nde lowre nayi nana wi gab huuɗo haɗi makko ɓendude ko huuɗo haɗi makko wuftude ko huuɗo yo arɗo o dawa ɗo o wona e remde ɗo kani buubel cikkanum ni ko jiɗɗo saddide junngo makko o wi tan ko la e wonde so yero liggima ɗo liggima liggeya remi somi pari mi yoɓata ɗum mbiyami ɗum tan ko ɗum ñamata a liggima ko ñamɗa ko ñamnoɗa ko ɗo umma ko o wi ni tan mbiyam mbiya ɗin ka haala ko o wi ala ƴewan ɗum tan liggey o yini wiide ko wadde sa liggini on ha lewru maayi jognotoɗa koye ñamdu maɓɓe e yardu maɓɓe ɗum ñamata nder wallahi noon wi mbimomi noon joni ala caɗal e yer mokko liggey demba ha wawi date jawja nan mbaɗa force uji togoji en cohli liggotoɗo a fuuro partout kilo dartan ha guddi tan ɗo jaaɗa ma yi fora entreprise ɓe jogi mi nawamo tan ne waɗi journée 6 000 ne waɗi journée 2 000 ne waɗi 3 000 buuɓe wiyomi ƴettade journée 6 000 mbimi journée 6 000 aɗa andi waɗi ko mine bara waɗi edda mine bara waɗi journée 6 000 de ko daridde kede fixani o wi ko on yer liggoto mbimo on fixani ñannene wawi ƴewande ɓe on annene ala min han kadi ɗo joni caggal ka o dawani hoore makko yo Allah newno amin yo Allah hokkumo tan mo wawi famdirde kon mbiɗa andi kam kañ wona hen fof kam koɗen ɗo fof
holto ladde weli kay a fini a dawi ƴew kam ganduɗo joni waktu ma yona ñantimi ha jonni wi mi jaɓɓito joom gallam ƴew mi haalama goɗɗum yer mi pas jami ha sira tora ɓe jami galle Samba Touré ɓe punnimi amen barama oɗo ɓe punnimi ha yoodi galle wayluɓe galle Samba Touré est ce que a ñaami toon ñaami a ñaami mi ñaami toon mi ñaami ha reedam heewi Samba woni ko France kono meeɗa hokkudemi hay hunde ko o neldi ɗon nde o wiya ɓe mbannam tufam o wiya tan ko debbo Yaro bannemo tufam beldam gottimi ɓe puuɗimi ɓe moorimi kadi ha yooɗi ɓinguel makko ɓuuri moƴƴude ko Sali o wiyamo salminma Sali o wiyamo salminma Yaro Sali Hamza min Hamza noon ɓuuri wonde sehilam Hamza Kane Hamidou Kane kay woni France kankon kam fof kaɓe moƴƴuɓe ko wima kamɓe fof kaɓe moƴƴuɓe Hamidou ko wima ɓe calminma eyyi mbiya ɓe calminma ala yirlimo liggey ha tambo hokki tan sira toraɓe sa yi toon Samba Touré ma hokki liggey omo andi ɓuuɗo ngo mi liggaki o hokkanimi liggey mi yeehi Kalle Moussa Diallo en ɓe hokkanimi liggey ɗum mbi liggey gonɗo tan ko liggey gaynako ala hande kay ka dawnoɗo min ala mbiya holde konnomi ko yirlade guila subaka ha joni wona mi wottaki mi kilo mburu ñamnoma e subaka ha joni mi wottaki Yaro ko woni kan mi winomi ni mi jeegat galle ɓe goppani amen bottaki guila subaka a dañani haydara ko mbi ko a wiɓe ha joni komi nanguɓe komi wiide komin jettata bottare amen ha joni te min guila subaka hande kadi ala fof kam heddanani kaw kadi e goggo Yasine saabu mbimi debbo ni waya debbo so gorko ma dawi so andi nana jippo a ɓuftata ha ɓandu ma laaɓa wonɗa coñci ma jaaha jaɓɓitoyoɗa ɗum eyyi mbeɗa wiya sa ari mami saggini hirande tawa ala haydara e capannayyi ala e poto kono fof tan mi weltima Yaro Guelel fof mi weltima min ɓay tan a fini a yalti gallo a yaha yirloyima guure jeeɗiɗe fango hoɗe hay sa dañani liggey mi weltima a holli kaw tigui o ɓuranima wonde gorko a holli kaw tigui aɗa jogui ɓernde o holli kaw tigui an ko wiyete Yaro Guelel ko wallahi ka Yaro Guelel wallahi Samba jofta ha kurufe wallahi wallahi mi weltima haydara yaw aɗen ko wiyete ko Samba Ale a dañat ko woni Samba Ale tinno ɓernde ma tan noon ɓe mbiyata ɗum waɗa nane an mbiya Samba Ale Sabo Ale eyyi Sabo Ale eyyi tinno ɓernde ma wallahi sa yirlo yitima tawi mi ala mi wonta tawde de woto wi noon a dañat yeyi ko tan yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won ballo ñamata wona ko gortotomi mami ƴeewde mi sakkat feere de sabu a yahat nangue nde a yattoyi hen galle nen kaƴata jong ya galle ma mbiya ɓe hande gorko ma ko tawi rani somi yettima tan wima nen ayiyata mi ari kadi o andat ko addi kam kanko defo tew a malama ni mi hawri hen makkunam hirani moƴƴere mi addanma kotan taw goggo en tinani kotan ma yaran Lagi min kay ya rek cool anda cool tu non è problema ne hore problema mi ya fon ne hore hol problema ni juttu mi nan ngeen boy non è problema hore problema hore yalla yero mi mi yero encore on ok babi dadi yelo ala ko halani mi fi asina jon mbaɗa hawra ɓe mi yahi galle Asimi ɓe mbi kam Asimi noon ande mi Asimi ko haali mi Asimi no hotko ɗiɓa Asimi tawi mi anda fof o ɓitaramo ɗo en de ga weɓarade pour o yaltomoɗo wuur Yero nan ɗo gande mi haalimi omo nuka o so o wi hotat mayde makko nde ɗo joni min ɓe mbi ala ɓena kala ɗi n'importe quoi nder wuro min est ce que mi yaka tan wata ɓula ɗum to mi yimiro pourquoi mi woɗa hen ma sa hoori gaen gona ñappude fayda han pugaɗo hon par ce que ɓeɗo par ce que Yero e probléme uji Asimi yakkude non mi ƴewam min
min no foti duɓɓe ɗum ɗo Yoro ala hokkani chaque jour o ƴetto fam haalnami n'importe quoi sikki min par ce que kanko rek mi yalta ɗo e wuuram mais annani kadi ɗum ko an mi haalninoma de mi haalninoma ɗiɗo probléme uji gahen vraiment wona affaire togose de anda soko yimɓen heɓi probléme walla ko ɗum min kay ernani kam he mais maro e muñat tan ɗum ɗum muñgol de ɗum kay ko mbaɗeni boy ko ma mballodiri mbaɗeni fof fala o yalta wuro ngo hoɗa pour boyo yalta par ce que so wona ɗum boyo yaltirta noon de mamoni Yero ko jiɗa ɗum probléme o boyo yaltirta noon anduɗen mais Allah ba ena ay Hawa Sera bunyo Hawa Awanan binum ya oporan Angare rawar jatulon kam mo gare han jatulon kam antu palat Hawa jagu junguma wari yetom de sariri jam wari yetom awa an mi halnanom ya oporan ha an wurtuma ngalo jo wallan ay mi wut yawmi mino la ilaha illallah an hawa handa boni neri de mino jamaɗo maɗo haalde yam sibabu no ngallo aria rewɗo ande ɓocconde bonde ande rewɗo bonde sey mi haaldani ma saɗiɗi jam mi haaldani ma anda problème an ko oppumu taxawal c'est afi amul kanda affaire kangaro quoi on gonno kangar non wona an mais taxaw mino mbiyata kangar non wona kangaro ko dépression ana fuɗɗima hedde wuure heede ba léegi baxna fuɗɗima hedde wuure heede oui ma ok ki xam nga ne mooy loolu mi alata ma xara ko karen jikkuma ko karen ayi mboɗo andi kay kon haasdeji wuuro ngo onon on jeeta mino Yero tan hamin mbaɗandani kono an ar rewde merci oui dina ñëw sa accu mum asadi yalla dina ñëw sa galle asadi yalla wol ma opum muɗol taxawal opum ari min gandos joni jiɗa yiɗi noɓe gorkam ɓeɗe ha liggey yettere Allah ande dañani sagoji mumen ɓe alhamdulillahi rabbil alamin Allah gorko sotti daw gorko ɓurani gorko de eyyi Yero dañi liggey yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillah so won sikkannoɓe noon o dawata ko ni tan o mayrata ɗum noon Allah yitti ɗum liggey kamo dañi liggey eyyi alhamdulillah ande dañani sagoji mumen dañani sagoji mumen won jooɗinoɓe tan cikka mataw ko noon tan min mayra e buuɓe kono Allah itti ɗum buuɓe arga ha an fof probléme ma e holto minen subaka ha joni aɗan yaha tan aɗa docteur aɗa yaɗa tan haalde e hono so wona weltade tan e wondude e jaam ɓurɗo juumani e sukara welde eyyi jaam tan weltade ɓe mbi noon sa dañi jaam welto ka yalla ɓeydi jaam waɗ eyyi kono a dañata jaam tikka mbayano liiguel ñolguel tan waɗe e haako tan siiɓo mi dañ jaam beltima ɗum tan ma wonde tan gila subaka ɗa yaha tan artaɗa dupta eyyi saabu gorkam won sikkannoɓe ko ni tan o mayrata o dañata liggey eyyi omo lelo tan omo yaha tan omo arta alhamdulillahi noon rabbil alamin Allah waɗi o dañi golle o dawi ande dañani sagoji mumen eyyi so Allah waɗi noon
ha liggey o darimi liggey o tiiɗi a faami yettere Allah noon min ƴetta sin hirande amen minen min pawho sabu faware nde koko addi yaware kala luɓɗomo gite mum ɗo welani darira fof ko ɗon darirta kamin ñamata e guura mon ko ne addi yaware ne addi ayiba eyyi ɗum noon mi yaawi ni haalde ɗum mi yaawi haalde ɗum mi daƴat tan ha liggey makko o daro ande dañani sagoji men Allah hokkani ande sagoji mumen alhamdulillah ministre min dañi oɗon ƴetta indépendance to Allah ne seedi min jiilode ɓoccode mbewa woni fof min cakko indépendance totalisation eyyi sabu minen mi ñaama nguuru mon tan ko kiiɓon min ko ɗum addini noon wiide on oɗon ƴewnamo lembede oɗon gadda oɗon desanamo Badang hasil. Sawa. Wol gondo mawdo. Kawam Musa Jallo wi kam yomi ardo ko. Wi kam do en min bur yilo liggey ma won yontere bur mi yilo liggey mi runki dañde liggey. Wi kam do non do e burongo gelode do so mi ari do ngummi ko to en tagal wursoki ngummi wursoki ngummi après ndewmi ha gudiri garmi gudiri mbi kam yiɗi yaade jelode après ko 10 kilo quoi après fimi teppa noon garmi o wi kam so ari do sohli liggey tan aɗa wawi jaha toon ɓe dokkima julɓe aɗa yeeye aɗa andi Moussa Diallo miɗo andima omoni Amérique o wi kam yomi ardo kanko do wonno omo rondo omo yeeya julɓe haw dañi lawol dañi lawol yahde Amérique joni an gila immiɗa ɗon ko teppera immi ha toon haɗo wallahi Allah yam yidde liggade tan yiddema liggade yiddem liggade tan tagi kam arde ha do en kadi min kadi mi yeeya ɗo de woni joni noon mboɗo wawi liggade eyyi sa yiɗi kay wawi kay joni holno mbaɗami hami liggo joni kay mi yeeyammata ala a wawa tottude mi yeeyo après mi andanma kalis ma ala noon kay wa joni kay accatan mi yeeyma addutan kalis tan mi yeeyma a wawa tottudemi sa totti kam min mi yaha e nder wuroji gureji saraji ɗi mi yeeya somi yeeyi mi arta ɗo en mi tottuma kalis ma mi jette ko dañmi hen ko ala so woni no kay ko oto kay a wondi kay kono teppere ala wama yeey ko teppere ana wondi ala min rondoto ɗum min rondoto eyyi min rondoto mi daara e nder wuuro ɗum kay mboɗo hattani ɗum ala ɗum kam min kam ala si tawi no woni no oto walla saret walla welo sa mi ala teppere ma eyyi après somi yeehi to jaasi manni dow ɓiyami yaha ha to en mboɗo wawi yeede luumo he mi yee hen sakuji ɗiɗi e tati mboɗo jogui debbo yimɓe galle amen ɓe goni koye aybinde pasque mi ala liggey ɓe mbi ko min komin hoyiwere ɓe nangiri kam komi dakkitiɗo kadi ɓe nangiri kam ko hoyiwere aɗa andi do sa ala liggey ɓe mbattama ka neɗɗo ɓe mbaɗanma tan ka tekkere joni noon jin ko liggare mi dañan hooram mi totta debbam dépasse ɓe jiiri kadi mi rokkudemi debbo goto tubaka mi anda on ummi ko Côte d'Ivoire o ummi ɗum taki jirmi liggare comme ça ɓe mbasa fortudemi min kam miɗo yiɗi liggoɗa kono min kam mi yiɗa kadi ko tampintama yeeɗa tampade ala eyyi liggey kam ko tampere tan liggey ko tampere liggey ko tampere mami hattan kay sirey min komi gorko de min mi wona debbo de komi gorko komi sago no foti kiloji sako o kiloji ono ɗum heewi de min komi 100 kilo oɗo min oɗo kay kiloji makko ko kilo rawande gonnomi 40 kiloji makko kilo ɓuuri kilo ma rawande gonnomi 40 kilo hikka mi waɗi pesation komi 100 kilo rondam kay somi yeeyi mi adda semli journée o mboɗo wawi yeeyde hen hay so taw ko 10 sac mi daña hay so taw ko ujunaji sappo kono ka naɓa taw ha gara walla ko joni tan joni min kay min natat golle joni joni accami ronduma Aïcha mi nannat hooram de eyyi nanno hoore mi nanni wanni woppu ko nanguɗa ko oto poot mi woppi de
awa bani wopu ko fode ta ko jagal aden fode be ne wopu ko nangu da ko anen ko an yoro ya an ga gor ko di ala wimi ko an nangi wopu mi ya kay yoro ya ga gor ko di mimi wona def wopu ko nanga da ko yoro ya an ga gor ko di dum woni ko kay ko ma ko la tan dum woni sago eyi mi halanno ma on ko o kay ono teddi de itu ala yoro itu mi hayti yoro ya ala itu mi hayti an ko yoro kottino itu mimi hayti yaade mi hayti na de golle de Sulaiman mi jatto yimbe galle mon de an ya Allah ne seedi comme jatto yimbe galle mon hol nangude yoro hol nangude sago o cagal pour mi wata fulfi hol nangude yoro kay ko an kay o hol nangude antane makko ko Ibra nangido Ibra barki Rasulullah sama Ibra wa sago mi wawa an ittudum do dadam ne nana hela an kot ittudum an gila mi wadda dum lesde ala oɗon gadda oɗo hennene baɗo no mbabba girja oɗon ndesanamo so ñamani guuro mon so watti dawde omo tottira dépense min joguima koye amen a faami on mbiyata oɗon ndesanomo lenni min daña eyyi ko ñamata guuro mon ko tawi oɗon mbiya oɗon ndesanomo somin dañi oɗon jogo koye man wallahi mamin jettu Allah min mbatta hen komin jettunomo ko minen jettata Allah wona onon jettata Allah ko minen jettata Allah ko minen jettata Allah saabu kamin ñamata guuro mon ko cikkoton onon jeeyi amen cikkoton mataw onon kamin bangel moɗon tan ne beela ɗon fof kaɓɓon saret tan mbaɗon min min gona bangel moon minen kam min yimɓe te amin jogui fulla amin jogui fayida eyyi goto kam noon yettere Allah o watti dawde sale yaro naata ɗo tan nanno ɗo tan jobdi ɗum ɗo tan ko min liggi min yoɓa cekka banɗe ɗo haasi ɓe ɓuɓel ƴette si oɗon yaha jeere aɗon ndi jali kangaɗo wallahi ɓoyani ko yiiɗum onon an felanima an ɗo yasin an naafi gagal nde ittuma Dakar adduma Fouta nden parmema min nden parmema ko yasin ka goggam tan won kam yiiɗa wiidema eyyi kono mbiɗa andi foof halimata won caggal ma eyyi ɓeɗa haala ɗum ɗew an halimata ja a wawa jibinde guinnirama eyyi par ce que gueɗe naafi gagal waɗa nde won ko welanimi maintenant ayi Abdoul Mignane wi kam ko ƴettuɗo wirdu mbimi neɗɗo jahannama fota hen ƴettuɗo wirdu halimata wona neɗɗo Allah juulɗo kulla Allah o wona neɗɗo Allah so woni neɗɗo Allah o wambatama on wima minen yaro min mbaɗi an nodda kawo oɗon ɓurba less ha oɗon gadda oɗon jiiga oɗon dokka mo yaro leɗɗe kono Allah ɓuuri on doole alhamdulillah joni min so tawi on mbaɗi ɗum ni min alhamdulillah mamin wawa ruttitade Dakar mi wona e activité jam saabu min ko bone mon tan artirimi ɗo mbeɗa doga hen jamma e ñalawma mi dañata hen mone on ɓuuri amen hewde bone eyyi joni assalamu aleykum joni wona ko min noddunoma joni Allah jarama a jarama Allah jaraka saabu onon on jiyat jahowo tan noddon ɗum gonane jorɓani ɗum ko an jorɓi kam sa jorɓi mamami noon yarata noon saabu min mi wona biyowo ceemeɗo mi woppidima e Allah ala ko ceemeɗo ɓuurimi eyyi namdomi faama walla namdoɗami Halimata Dia eyyi walla namdoɗami kadi goɗɗo mo wona ɓe min kala ceemeɗo ene andimi ɗo hennene e Fouta he min jahata ko Dormari waɗa min jaaha cangolaji to eyyi min wona ceemeɗo caggal cuuririmi eyyi jaabo a jaaboro saabu haala ene muusi goto no haala tan jaaba ka welani safnata haala ko jaabede subaɗa haala a jaabotomi naafigagal ɗum woni naafigagal e momanagal ɗum ɗo moƴƴani ceeme debbo watta ko watta ko a ƴoɓɓata komi haɓɓata jiɗa yaltude hen ƴetta peguel ma nanna hen haɓɓata jiɗa yaltude hen weeɓat ɗum ɗon weeɓat torop eyyi ka ceemeɗo kami ceemeɗo aɗa jogui gorko ma mbaɗa jogui gorko ma tottuma dépense gorko am watta tottudemi dépense caggina mi saggina eyyi ɗum noon sami haali a jaaɓoto saabu nde kalɗa nde kami jaabiɗoma a jaaboto noon